Saare Fuuta no woodunoo wuro gooto ko yimɓe ɓen suusataano. On wuro ɗon innde makko ko Wullitaande innetenoo. On wuro ɗon ko hay gooto suusataano hoɗugol ɗon. Ñande jemma kala ɓe naneeno hito wonɓe wullude. Ko ɓuri kon hulɓinaade ko hito jinne. Waa saare nden naneeno teppe, hitooji wondi luukude. Ɓe yi'eeno ko jalbi ko ɓe meeɗaa hiide. Hitooji wondi luukude. Sii, woo, sii. Waa wuron fop wuleeno. Ɗum waɗi haa ɓe yaltataano jemma on. Ɓe wi'eeno ko jinne jogitii wuro amen. Ñande goo sagata gooto innde mum ko Ahamadu. Yahuno ko laawol maɓɓe, ko sagata wakkiliiɗo no, mo wulataa. O wi'ino, ko ko luukata ɗoo jemma on, ko neɗɗo tan. Ko hulɓingol yimɓe tan o waawi. Amadu yehi Wullitaande hede hirnaange. Jemma yoni, henndu moolanaandu nonnoo waɗde. Leɗɗe ɗen nonnoo memminaade. Yeeso seeɗa o nani hito wonɗo luukude. Aa, aa, aa. Ko ɗon o yi'i ruu daneejo. Gite makko ɗen no jalbude. Hito makko no ɗaati, no luggi. Ko ɗon kisan o wi'i mo, "Aamadu, ko fii honɗun a wulataa lan?" Aamadu jaabii mo, "Min mi wulataa hay fus, mi wulataa hay gooto." "Ko an hombo?" Ko ɗon o jaabii mo, "Ko min ruu gorko gooto waranooɗo e oo wuro ɗoo. E waɗi lan ko muusi, e janfii lan. Nde ɗun mi meeɗaa heɓude jam. Jooni ko min jogii wuron." Aamadu huli, o anndaa ko honɗun o waɗata. Ko ɗon o wi'i mo, "Ko honno mi waata ma wallirde?" Ruu on jaabii, "Sa yehii ko wuro, wi'u yimɓe ɓen yo ɓe waɗu sadaka, e ɓe duwanoo lan, so mi waawa yaltude, mi heɓa jam." Aamadu yehi ko wuro, o hiidi e mawɓe ɓen, ɓe waɗi sadaka, ɓe torii, ɓe wi'i Alla yo yaafo ɓe. Ko ɗon kisan ko jalbi yalti ko dow wuro. Ruuji ɗin fuɗɗii saakitagol, luukugolji tigi tigi ɗi a meeɗaa nande. Wuron fuɗɗii hentaade seeɗa seeɗa. Wuron arti no wonirnoo non law. Ruu mawɗo on wi'i, "Aamadu, a waɗii ko moƴƴi. Jooni mi lan e jam." Ɓooyaali tun kan kadi o yehi. Wuro on arti no wonirnoo non. Hoddigal Wullitaande so waawi wuurude haa moƴƴa. Ko ɗun waɗi hulde tan waawataa raɗaade ko moƴƴaa e dow leydi. Sabu imaam e duwaa e sadakaaji waawi waɗde jam e wuro ɗoo. So tawii oo histoire jannginii ma ko heewi, like vidéo on, abonnoɗaa.